بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. bandiraɓe ɓeddental ara andu juuluma nonne bandiraɓe men ɓe bandam ara andu diine ma, nonne dendangal bandiraɓe ɗo yewtere nde ene yetto. Min calmini moni kala e mon ɗo woni eno woniri, min juurimomo, min jafnimomo. Eɗen gara e windande men ñalawma hande ko faati e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama. En bayrodiri seeɗa ko jam tan. Hande noon eɗen mbaɗa windande men hayso ko ñalawma alarba o tan, wona en ɓamti bindande men so Allah newni ha e ko arata. ƴeewen kadi no mbaɗirɗen bindanɗe. Joni noon hande kamma en mbaɗa windande men ko faati e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama. Mbaɗen kadi windande men nde janggannoɗen shar'iyya so Allah jaɓi. So ala ko ɓeydi hen en ɓurani yidde wooda ko ussi hen. Ɗum noon ha korka ka yetto tan so Allah jaɓi, no programme o wawi lelorade foof humpata hay goto. Tawa lorlata ga jangguinoɓe ɓe, lorlata janguinteɓe ɓe so Allahu lamɗo o jaɓi. Ko faati e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama, en kaalino nde bamum nelaɗo cawdiɗo o yalti aduna. Fawi balɗe seeɗa tan cuddiɗo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama yumma khadijata ne yalti aduna. Nden o yalti aduna noon juurani nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama heeɓi cuddiɗo goɗɗo. Hayso ko mawɗo ne o heeɓi cuddiɗo goɗɗo. Ma en kaaloymo so eɗen kaaloyo suddiɓe nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama. Kono ma en kalmo tan seeɗa joni. Ɗum woni ko dumunna seeɗa ñiiɓi caggal duttogol yumma khadijata. Nden woni nde nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama resi yumma sawdatu. Wiyama ɗum juurani caggal makko no feewi. Caggal yumma khadijata juurani. Wiyama ko e nder lewru korka he, ko hen woni nde o resi yumma sawdatu. Wiyama ala wona e lewru korka, ko e lewru humtoradu o resi yumma sawdatu. No wayi fof kam yumma sawdatu hurti yettimo kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ko nder Makka, tawa o suwa yaade Madina taw. Ma ɓuroy yajje noon so en garoyi to suddiɓe nelaɗo, so en jejjitani so Allahu lamɗo o jaɓi. Nden noon no ceerno men Alhaji Malik wino, o wino ko wo sawdatun zuwijat khayral wara sharafan min ba'diha wahya dhatu sinni wal harami. Yumma sawdatu resi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Noon ɓe lelnirta haalullaji ɗi, enen mbiyeten ko gorko o resi yumma sawdatu caggal yumma khadijata. On saha noon kanko yumma sawdatu taw o dañi duuɓi nde jinnaɗo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam hoori e joomum. Yumma khadijata ballirtunoɗo batte jawdi, kañumne hoori e joomum. Quraysiyankoɓe jakori ɗum ɗo ma ɓe dañir sababu wawde lorlude nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama. Ɓe jakori joni kam tawde wallannoɓe nelaɗo ɓe jeehi ma ɓe dañ doole e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama. Ɗum woni ceerno men Alhaji Malik Simo Tiwawon o wi
min ajli mawtayhima al a'da'u qad tami'u fil mustafa mukthirina durra min adami. Sabu hodde e jomum ɓeɗo ɗiɗo bamum nelaɗo cawdiɗo o ɓe cuusa ɗum kadi aɓe kersa ɗum ɓe mbawano yettinde e nelaɗo haydara. Yumma khadijata nana dari to jawdi nana hillana nelaɗo nde ɓen kooti e jomum en noon kamɓe hefereɓe ɓe ɗaminima e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama wonde maɓe dañ wadde mo ko ene lorlamo aɓe kebbini lor aɓe kebbini gañgu fewde e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama. Kono nden ɓen jeehi loruji ɓeydima añɓe ɓe nana iwra bang yo bang. Kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama o ƴetti feere diwnade seeɗa o yalta wuro ngo o yaha e gure catiɗe ɗe o ƴeewa so ma o ƴetti toon hendu hesuru kadi wooda ko dañi ko ene yanta e koɓe gonduno ko. ɗum woni min ba'di ma ashhurin jimin bi ami ashratin ya ummu ta'ifan yad'u ila al-hakami. min ba'di ma ashhurin jimin ya ummu bi ami ashratin ta'ifan yad'u ila al-hakami. caggal lebbi tati tawa ko e hitande sappo ɓiire nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama caggal nde ɓeɗo kooti e jomum en lebbi tati hitande nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama wattude sappo o fandiri ɗa'ifa omo nodda ɗa'ifa naɓe fewde e Allah joom maɓɓe o ñiiɓi toon to ɗa'ifa naɓe lewru omo nodda ɓe omo ruttina e maɓɓe noddugol yoɓe ngar ɓe jaɓa Allah. Kono Allah feccanani ɓe moƴƴere nde wonde ɓe jabakimo ɗaccu kay maalu ila sajami ɓe oñi koye ko ene halkaɓe. ɗum woni aqama indahum shahran yuraji'uhum walam yujibuhu bal maalu ila sajami. o ñibdi e maɓɓe lewru omo nodda ɓe yoɓe ngar ɓe kucca e Allah kono kamɓe ɓe jaɓani jabade mo huccude e Allah. so ɓe jaɓani huccude e Allah holko ɓe mbaɗi ala ɗaccu kay ɓe oñi koye ko ene addana ɓe halkare. o nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama mo kalɗen ɓural ngal Allah hokki ɗum. oɗo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam mo kalɗen ɗo Allah yaltini ɗum e askoji. oɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam mo kalɗen mo Allah hokki ɗum nunɗal. o nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam mo kalɗen mo bandum en fof taƴi ɗum ha yalti wuro. ɗum ɗo fof wona haydara so wona sabu Allah nelimo yo ar o yettina tagore nde nelal ummori ngal e Allah. fof heƴi e nder makko ko bandi ko en lorla ko e ko lorla ko fo heƴi e nder makko ngam yettinde nelal ngal jomiraɗo towɗo o tottimo yo addu. oɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama ko kanduɗo e mantede. wadde ceerno men alhaji malik si o wi wa salliyan ya ilahi wajziyan abada anna muhammadan al mukhtara fil qidami. wa salliyan ya ilahi joomam
juulanam joomam yurmonami joomam yurmano min muhammadan muhammadu hol on muhammadu al muhtara cuɓaɗo fil qidami gila e ngenu o kadi wajziyan abadan joomam yoɓan min ha abada ha cay yoɓ anna ga amen holmo joɓantamin muhammadan muhammadu mo tottuɗa oɗo diine addani min mo ganduɗa nde bonɓe ɓe boni e mum aɗa hokkimo ko ganduɗa so haali aɓe mbawi halkade kamɓe fof kono o ƴeewi yama moƴƴuɓe ma garoy o waasi haalde on duwaw o waasi hudde ndin kuddi ha Allah hokki minen min goni gonɗinɓe ko adduno ko kadi min jaɓi yoɓan min oɗo muhammad al muhtara cuɓaɗo fil qidami gila e ngenu ko wasalliyan ya ilahi wajzi yan abada wiyete noon aɗa nana wiyoɓe wajziyan abada kono noon yoɓe tinno ɓe mbiya wajziyan abada yoɓan min ha abada yoɓ anna ga amen joɓana min muhammadan muhammadu al muhtara cuɓaɗo o mo ganduɗa suɓama kadi gila haydara wodani cuɓaɗo gila e ngenu o woni nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ɗo noon en dartintuɗo windande men ndeɗo so allahu lamɗo o jaɓi ha windande men arore ƴeewen no jokkirten ko salminde moni kala ɗo woni e no woniri juurade ɗum e yafnade ɗum e weltanade ɗum ne e wiide ɗum yo Allah hokku en horde korka ka ha timma tawa eɗen celli eɗen kisi tawa en dañani ko ene ronkina en horde korka ka kadine so en koori dewe fof Allah ɗe mbawɗen wadde yo Allah jaɓan en bijahi nabil mustafa sallallahu alayhi wa sallama o ko Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou amin mbiya on ketki jaam on jarama